بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جدت الله سبحانه وتعالى توضع إن جود النبي صلى الله عليه وسلم تجدلهم إن جودت دمدان اليب وبتلبين الوام بإلي ملي تجدل ملفوف الوام جيب وبتلبين إن باركي نكي بكد باركي نام دم نهان دبو إن غريب تلبين الوام فانقاد البنغل واجوج بنغل دين أرسلاماكم wali nafuda arslami in fuf da me de wonde modiga men woni aladi muktar ba kan e guro bari den kan e minan nasise en tawda do hande e muktar hebo woni ko gaddam ba bangal arslami en yebo be telepinal be hande na'am a'udhu billahi minash shaytanir rajim na'am bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmid deen Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli Alfahamay alfahamu rojagal yituri Allah subhanahu wa ta'ala Ijulli al-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam en jalmini kala sakira al meden tawabi an ewa ayo tebe pina ya kala himmibe kabaru bangal fulfulde kanyi e dina an silama koy pola fuf e fulbe jalmina na sanni ayo jangal bon darsu mo jidde yaade do mudum darsu ko wete bangal hono husnul jiwa ya nado an wi a ta'ayish asimmi ayo do jonga hono bangal takal lemma na do hono gondal lobba na koddal ay non do fa awa ilata de hen ay ta kan lemma na koddal na do hono gurden no wodi ay dun do en tawi Allah subhanahu wa ta'ala wadda ni hen ono masaara e qur'ana makko ay hono annabi sallallahu alaihi wasallam ka guru a ali e hadisaaji makko hono yimbe kaani wondirni e yimbe yimede mudube ardibe dangol mudu hono ko kaali kaali aya arande nyen ko e adoro ay mo nasi qur'an kan ko Allah subhanahu wa ta'ala wi wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a ya hende won Allah fati ndentino me Allah fe hunde bangal jawanga ya ele majju chagal mako kan ko Allah subhanahu wa ta'ala o jokkini ara wobbe wobbe kase o yino bin wali dayni ihsan aya won mo fajjuri modon e sarabe modon ngondo e mabbe no wodi ayo nguro e mabbe no wodi so e be nguri modja e mabbe wonno so be mayi do modja e mabbe ngena ara modja e mabbe so be mayi kono do halade be kanyi e sakanade aya chagal mo jokkini ne o wiwa be zilo qurba aya honno bangal sakira e mada badi be do fa joni modja e mudum fa wona ko tawete jonga oran bay wonduri no bawo wuri do wodi do fum wuddo do wotini wala yataama aya honno bangal atime be do modje e mudum fa wona aya stawi on wanda do atime ala wodi so tawi mawana na stawi hono mi kayi mo na jibude hen so yebbi so saabe mudum na do sakira e mada wakka e mala ni be wakka e mala kay e jukki na do bibbe am silame mana ma atime jaati be do dum goda e mudum hono ko bawda wonge mudum go aya honno masakini kanyi e miskin yimbe tawai bangal jonga hono tampu e be mbawana hore modum hunde so tawi wonko mawta walmirde bangal jawdina bangal hakkinde ko nande mudum fu fu bawana aya honno wal jari juzi jari zil qurba aya honno takalle me mala tawade joni ka on takalle me aya honno dum o sakira onon joddi honno dum o sakira be ne dum do
manam ma wona ene sari wona ngata ta kanjum to yesori aya ta kanle me jigi la ke wol di hakke ni di kanya hakke tete fo awol won jeyari juro aya won non fa joni joddi do mala tawete re joni ga odo ka wala ko bindu di kon suna janka on ta kanle me entan aya wona wasahibi bil jambi kany e bangal ne do goliti do mala so tawi joni ka e lawol ko jaadato na do on julde misi do wotere na du on wodi izin goto na bitigi goto na do golotondo on fu manama on nyedi ditano nokore wotere ayo na du bangal on jonka dawol on joobe makka e ko nandi mudo no wayes ngaji ayo beedo fu nan no jaarato ni tinno da fa woda tawe hono hono an e hore ma na fa ma o kore yawde e joomu ayo hono wodi ni sabi kany e ko do ngaro e ko do wodo do mo joobaare mo timmi masala nana ma hono majjude ko nandi mo heba nyaari giraani o do do fa joni babo dadu wa ma malakata aymanu ayo fa joni ma ko makko bangal joni ka hono horde modo majjude mo e ko nandi e mudum e daabaaji fi daabaaji di makka di mo mo jaay majji san nenno onno Allah aadi cekkite ayo o wi inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalifan aya meedo futtina dan wota en ono ko linda do joni ko ana foti mana ma sappo aya ala haaji di fu mana ma jodo da e majji fa wona be sewi jomani e hetrebe non nen non ngorde na hadira alba randi ne ndeyi meden di aya eden joddi e singaaji fa ki son eden joddi e singaaji meden en bangal bula ko an wodi singaaji ko be sen wodi son babaram ko ben wodi aya ko ro won ko be ko nangi mo do ko marata be ken gelare ayo wonno fa joni kany e singaaji ko ko dikka sen bangal burda bi leedi ni non leedi ni keewi sen kany e bobo Allahumma kabbira ni ustaz ko buri mawnude e bangal hono ngurdam bidda adam en yo koddal ngal woni ko wasi haybede sanna sabi koddal ana hani bi adam ta yana kula hakke neddo mo hoddi tawe du aba dari no joomu yara yeso ena sukaaɓe mum jara yeso ɗum woni aɗa birana ɗum sukaaɓe mum sabi ɗum fu ɓuri tampinde bangal leydi min ndi hande koddiɗo ma sa wi suka mum na bona a hillaka na yogaɓe jatitawa na jogi bawɗe mawɗe naɗa sukaaɓe mum en fa leyɗe goɗɗo ya jangga hen joɓa million ŋaji fa heewa tawi koddiɗo o fe nguɗo wala wala na jangguira sukaaɓe sukaaɓe ana jilto ana laato bandiji e ley boli nden naɗa yuppirno aɗa holli joga hono a hillaka nden noon so gurnan juutani ɓeeɗo sukaaɓe laatto bandiji nden no ɓi adama joom torra mo adato hewtinde arande fuu mo hoddi o sabi de saɗa jogi torra torra ma o mo adato yettade arande koddiɗo ma o nden no ɗum samimbini torraji kewɗi e ley deeɗe ɗe guykaji e takkumaŋaji ko watta ko fuu hoddiɓe e ɓiɓɓe hoddiɓe mum en ɗum woni ko ɗum watta e dowmu nden no torra waɗa nden no tawi sukaaɓe ɓeeɗa no mbawi haybede e renede nde cukaku mum en nde sabi ko Allah waddiri lina on fa en fuu gooɗen nden no moƴƴinen dow kala gonɗo bangge men nden no ɗum woni ko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam wasi dendel ngal arsilame en arsilame moƴƴa e neɗɗo fuu tawi fey so dawɗa saɗa hodde arsilame tawi haqqille ma na waadi ɓe jaaɗa fo aɗa taɓiri torra yettata koreji ma fey ɓe jolbata aɗa taƴiri ɓe jolbata so aɗa andi koddiɗo ma o wonta nden no wona haala fa miila ana yettinaɓe torra nden noon surtout bangal birkiki ɓuri fuu tidde ɗum woni tewtude hande e ley adunaro ndu won yimɓe yogaɓe woni toon wona e leñol mum gonde e leƴƴi goɗɗi kañi en jaate ɓamata sukaaɓe janan ɓe joɓa jande mumen yalla na janga yalla na gooɗa ɗum woni moƴƴuki e ley ɓernde tawi yimɓe fuu gooɗa so yimɓe fuu gooɗi tan aduna o wooɗan torodiral famɗan sabi ɗum so yimɓe fuu paami kuli haqqe laatiki nafooɓe nden no aduna o fuu ren tan wooɗa nden no fey so gooɗoɗa a galle goto goɗɗa e gendi so gendi fuu boni goɗugol magol wawa heddade so ɗum jatimiɗo wowi haalde mbimi sa a timmaki no ɓiɓɓe hoddiɓe ma janguira bon ana wawi ɓiɓɓe hoddiɓe ma kaɓɓa bomaji wakkatiji nata ley galle mo mbare an e ɓiɓɓe ma jangoɓeɓe fuu tawi anne financement fuu a waɗi yalla ɓiɓɓe maɓe ana jangga yalla laato yimɓe nden no koddiɗo ma o a yuppi ɗum
e do talka ko mudum wala ko jinnira bibbe a wallay to dan bibbe yara la to bandi jaroji drognaaji e ko nandi e mun kulle bonde do fu ngada dan minde wonde jata kabba bonna ta galla na bare ane courage maadi fu dan jande maande mursi kebal mangal mursi dan koddido ma o do mursi dan dum samin bin so koddal yo hunde mawde sanna sanna dan kala tinnibe e koddal fu kan mun yidatebe de sa yi suudu ban min do ana yida arande sanna sanna be chaahi be nafan dan nan gadda mabbe fu be nyinnta be jarnata be biirata be ballata hunde fu ko watta fa laata neddo fu be ngada dan no wajibi tan a yidal joomun a yidal demgal mun dan neddo torro ma nafata tan fe hunde amuyata do muyata demgal mun dan ngal fu ngal yirmude ele aduna fu ata joomi en buri jogade nafa ele aduna dan no dum sabin bin ballal koddal ngal yimbe na kaani wakkati fu tawe ana mi joomunde ana miilo e bangal koddal ngal dan no ana iewa fasmi ar yimbe na banka na ngelmi bi ana wanka dan bi won neddo goto warma e moddo goddo mi ngendi fu ana wajil o moddo mi a bakhil non ko ana fata fe hunde so tawi ni ara nafa ma jaata jaata a bada ngendi wanyata am dan no sa iewa a jani di fu jidaami na yirbe fu jida kam galle bi di koddo di fu jida kam a tam barke won ko wala e ma na do torro woni am ay dem no torro fe goto jida dum fu do nafa won do o won do fodonto sa dum wadi so yimbe an doga yaade le do godde de kam mara nafa tan donno ta bi yaade ton sona dum wana goddo non dan no wajibi e min koddal ngal wakkati fu tawe de mi joomono be koddo den be fati hadde men yotto e be dem tinno den dum wana hadde o tan fa torren be ko tawe den nafa be jati den munya be den nafa be so dum won ko jogoto battan fa jilli mabbe wa naato de be garde men dem no dum ko be dem e do won ko kalba e koddal ko ustaz aya na mon ma kalda joni ay ay so won no jangirde joni o halali no o senda hono hakkude alislam e gani e kefe ayo hono kulle sappo de dinde de jonde fuf Allah subhanahu wa ta'ala holli moƴƴe e muɗum ngel no senda e mawiya no sala joomuno la to alislam na kefe dum wala ay sebe no wirde joni ko bin walde ni ihsan moƴƴa e sara e maɗa ngel no o sharla e sala tawe be alislam en ayo hono kanyi e sakiraɓe maɗa be hefre be alislami en fof atime en ɓe kañi ndu honno ngol kañi e miskina en ɓe kañi e taka lemmi en fof jooɗiɗɓe fof aya cakkitte ayat o wi innallah la yuhibbu man kana mukhtaran fakhura o wi kanko allah subhanahu wa ta'ala o yiɗa neɗɗo laatiɗo mukhtaran basotoɗo yimɓe fakhuran kewɗo ñañeyo ana jogi ka nafata honno mbirɗa juuɗum aya nena oɗo neɗɗo kanko allah o yiɗa ay misali so woni hadisa bokka kasen lolo do sanne sanne ay tawete do sewi ala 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 jot kanyi ta ka lemma ko ala ala mu ay wonna hadisa mu abdullah ibn umar radiyallahu anhu o wi hono kanko ya abdullah ibn umar o lolo o haadi ni o wi umira bi shaatin fa zubihat kanko abara bi shaatin fa zubihat aya kanko o yemini o wi jokam baaba makko na dum beewa makko antoni hirse nde hirsaade nenno caggal muɗum o waɗi o lanndiɓe yalla hono heɓe ngadiri tew o lanndi o wi hal a dayta li jaagina al yahudi chey an martayn eyi o lanndiɓe yalla taka lemmi meɗen o al yahudiyanke o yalla on fof ko dokku tonmo hen nenno oɗo nokku o ƴeewayi on al yahudiyanke o wiya oɗo fuyi hunde fati hokke ko sabide wona alislami yo al yahudiyanke noonon eno banggal hono jordal nga no mbirɗen joni hono nafama so tawi joni ka hono a neɗɗo kuloni ene a wala jawdi aɗa wawi nafude yimɓe nebbeɗaɓe ɗo jammaɗa tawi a fototaɓe aya wala ko joguiɗa kam fa dokka yimɓeɓe ka hono torra maɗa ka fati ka yetto yimɓe hakkude ma jon ka a e joddide maɗa ayo so banggal jordal ngal fuɗɗam guila e ley suudu galle moɗo hono jaade e hoore moɗo galle ono jooɗorini tawi hono torrama yettota ko hono yimɓe galle o aya on noon hono ɓe jooɗiɗa banggal taka lemmi en ɓe galle ko tawa jon ka aɗa bangge ma ko ɗumɗu tawi torrama yettota ko fe sewi nafama yettota ko a wawa nafude nenon kati torrama yetto so tawi joomum o jungo mum ɗo ana juuti masalan joni jawdi noon
jomum o tinno on do jodi do tebe be anda jomuna jogi jewde so itti zaka hokkade sanga yu bangal hono sadaka ji ne no itta hokkade ko sami de o mo jogi so tawi jomum o yottaani ke no bangal president kanyi ministre nello be do on atakal le makko mo joddaga ana yewto do wondo yafa hakkuli leedi leedi on amma so no wode ene bangal kodwaade kanyi burkina en ber ko joddi me de takal le medde non so lawa ni leedi botiri nenno waaji mi woni kasendi immo faabo ko saabi ni ko en goto non ngel al haali bi wonno wode no hadisa ay de kodi kanyi aya de wonno ko leemi bangal joddal e ngal satti sanne sanne bangal takal le mako no saabi so kanko o wi inni sami ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma zara jibril yusini bil yaq hatta zanantu annahu sayuwaga susu aya kanko annabi alaihi salatu wassalam o wi jibril sanga ko haala mo haala joddi mako takal le me mako ana waso mo tinno o hayba joddi be mako o yi ka pa kan ko hore mako o mi so tawi neddo mayi ko takal le mo ana ko aya so goto mayi ko goto ana ron ko saabi de kamari honno jibril tekkini rek mako sanne sanne den na handi do gonde do ene kasindi ni sanne sanne je famde dero ayaji kanyi e famde hono hadisaaji be paamen ni hono yimbe ji meen mawbe arande e tayibe ngolli golle mawdo sanne sanne ka waata be en andanaayi aya faajoni yoga hunde iwi e juude meede faari ke juude meede jono ko paamen jaadi hono hadiga ni be ngolli sanne e leedi di meede di singa di di kee wono ka be juude di cetti hewde sanne sanne ka di fu idi joddi bi fu do be laati ke deedira sanne kambe ko hema aya wana ha banga ko kulabo kulabo singa di fa ay wonde fu idi ngel do kulabo ko saabi de kamari hono fulbe be nees mabbe lombo kamari diina mabbe e leedi mabbe kanyi e chaawo mabbe e singe mugo ngondi fu sona be nafa do ko saabi goto ko ne takko be de mabbe e leedi hono wakkaru ne wakkaru o wo no sanne sanne so tawi ngondo leyo hande banga sura mabbol wayta faami e kambe woni bombe ko nandi e mudu nenno manama adda wayti di aya wono ko joomu en faami ko do wana hono mo bi adama hono si o goto goto ma de be hen bo aya dum do sifo ala jogi hono be himbe ka hono bangal pula ka de hinde ma be hinda kono ko puri ande de bangal ko bikki non so tawi a joho way leedi yaade fa de leedi nokko fu no nanna bangal pula ko ala wodi fu ala wawi yaade to ko saabi da e ban jibbude kule de ko yaade aya dum saabi so haali haa gisa goddo kase wi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fali yukrim jaa aya neddo ko tawa ala wodi ni ala ala gondi ni nyaawma tigi to do joomu o tinno wono be wondi be o tinno o tebbi ha be ba wa aya fati ko ina ni do gondi do ma fati njawata ni do gondi do ma ko tawa ay ko adna ko saabi de hono sa teddi mo fo adde do ala non on dewal ala non wona bangal hono mi yi tammi wonande sami nas nasi qur'an non yewi nasi qur'an jomel ka en ko yemiri hen wi timne dem manama teddi manama hono joddi be meden ay do saabi so kambe sahabaabe be landi be landi mo kanko annabaajo alayhi salatu wassalam ayo be mbi ma haqqul jari ala jaa wona yimbe joddi be yalla hodo on e hadde joddi be mara e do mara aya kambe dum ni wonno be jidi faande masala yidi be ngollira aya kanko annabe jogo limti kulde de arande hen fu o wi so tawi hono joddi do ma so tawi o nyaagi ma ko wonde sawi ara wadi hokkudi mo fu dokka so tawi ana e jungo ma do dokka aya kon no sino do bi dabbire ma bangal fa banga ta ko dam won golle mo wonti dum do honno ta ko dam sawi ara wadi so o wori e ma do wi o nyamdo da dum do sawi ara jogi fu nyamdo da aya kon no sawi kanko o wadi mako o noddi ma bangal hono haajo na do ana wadi tawi kono lamru ko jogi na do kono kurtu mun ko jogi so o noddi ma mana hono o huyi so woni bangal ha jonka hono ndiku ndiku je ko nandi e mudum so o nodduma dum do dum jaago dam aya honno faajo sewi o nyewi dum do dum jaha e o yaabu jamdinaam aya honno sewi joomo o yiwi nen na jokka e janaago mudum di do wi bangal yo hajjeji taata lemme do taata lemme men en abam no no ndingo dani ustaz ada andi no kaldo den ni se no hunde fu ko bulden hunde arande yo koddido
nen wakkati fuf eden kula fede torra mi yotto koddido men hum futana na haybidum nen dum sabin bini so leddi di fo na mu ya hoddude men berde mun nan bela du e wondude e mede nen no hande kulle kewde wonditiki e do hen nden no ka yibe be hewbe paamaali kulle de no fu wayltan hunde e dow mun ko lan so tay wana so sago mun non fu dum woni honno ayaaje de jaarin hunde fu ko hawrata e sago mun fu hawranta dum ayaaje de dum woni no ayaaje de kaldata ni so wari e dow torra mun kani maandina ayaaje de wallitiro so wari e dow sewu mun maandina ayaaje de wallitiro mais huunde ko woni diddu mun ɗon ko wartata ɗum kañumka bon ƴeewata ɗo ayaaje de nden no ɗum sabi bini ayaaje ɗe ɗe gollirtaake hannde ayaaje kewɗe e ley diina eɗen jannge ka ɗe gollirtaake sabi so aan noon ni aɗa yiɗi haɓɓe ma o ma so goɗɗo noon ɗum ko a hillaaka fe nden no ko kaalata tan e dow woɓɓe wiide maandi en nan boni mais hono aɗa boni aan o a yitata ɗo e hoore ma nden ɓi ana man haani ƴeewde hoore mum so ƴeewa e hoore mum nden no waawata wondude e goɗɗo sana annda no ngaaɗa aan taf min ɗum woni ko heɓi jama o e banngal ngurdam hannde ɗo nden no so a ƴeewi no leydi ndi worre ni allah waɗi en leydi ngootiri onno wiiretee ni fee gooto suɓanaaki hoore mum ɗo jeeyete hon fuu ɗo allah fecci jeeyaɗo ɗon ɗo jeeya nden en fuu eɗen ngondi e ley leydi ngootiri nden no hono ma en fuu ngooɓirten par ce que allah ka ko suɓi jam wona e ley aduna o fof sabi de ɗum o waddi laawi mum so o holli en si en ngolliri laawi ɗi du jam o laatoto torra heɓata fe ɓi adama gooto nden no ko o waddi ni en so o hokki en ko nden no ɗum woni ko laatni en gole sabi en kaalan en donkan gollirde hono ko kaalten ko ɗum waɗi so kanko jomiraɗo o omo huti kaaloo mo gollata ay ɗum woni dima taɓuuduna ma la tafaaluna kabura mattan inda allahi an taɓuudu ma la tafaaluna hono kaalonna tawi o gollata ko kaalton ko allah na huti ɗin haalaji sanne jooɗiiɗo fof so haali a miilan hono ko mo tewtata o jaate anni o won neɗɗo ka hannde hannde o yimɓe jannguɓe mawɓe woodi fa pawi pawi defte fay so a ƴeñike a hewtata ko darnde defte mum en mais a waawa joddaade e mum en fey minuti gooto tawi oɗon keddi hawrude mbawa muñudema fey e ley minuti gooto nden no enen meɗen anndi kanko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam wasuuji makko fof ɗum woni foti yimɓe tikka on la tahdab woni ko o wiyata nden neɗen anndi du ɓi adama en yo nooniji ɗiɗino neɗɗo lobbo o ana tiiɗi tekkude so tikki ana yaawi yoppude ɗo woni ɓi adama lobbo baawɗo wurdaade nden no neɗɗo bonɗo e ley ɓiɓɓe adama en ana yaawi tekkude so tikki du yoppata fe allah danni en sarre mum on woni neɗɗo kulɓiniiɗo e ley ɓiɓɓe adama en tiɗɗo wurdude tiɗɗo wondude nden no ɗum woni ko jaali e yimɓe hannde sabi ƴeewoo haɓɓe mum kañum tan ay ɗum ka daiman hawrataake yiyata haɓɓe goɗɗo o waawa hawrude e fee gooto nden no ɗum samin bini hannde hannde o tiiɗo allah waɗi e ley adunaaru nde yimɓe ana koddi homo fof ana anndi ko woni e ley koddal ko mais homo fof ronki gollirde banngal koddal nga nden ɗum samin bini tiiɗallaaji ngoni leƴƴi ɗi mbañondiri faa so njiya fey dawaaɗe ladde ana ɓuran ma njiya leñol dimɓirindaaɓe maaɗa ɓe ngonduɗo na njiya leɗɗe ɓole ana ɓuran ma njiya leñol rimdaaɓe maa ɓe ngonduɗo nden no ɗe kulle e hono mum yo kulle bonɗe mon wonande leydi leydi waawata heɓude jam tak ɓerɗe mum en min gorri sabi allah woni ko sifi wi ɓerɗe fof gorruɗe ni abada keɓata jam nden no minen nden no mbawata heɓude jam abada aya famini ki sanni holno mbiyeɗani alfaham deftere meɗen qouran e banggal hadisaji meɗen kañum e defte meɗen fi kañum e defte me banggal adama a yawɗi fo ene kendi e juuɗe meɗen kanje goni banggal masabiruji ko tawete so en jiiɗi jonka fa anden hoɗum woni ko allahu subahanau wa taala yiɗi fo
kanje gaffe e mudo so jangge san nene e keddi e jangge ay hon no biuda joni stawi hono joni ka neddo tawado no jikkuno bo wodi mu so jomo hebi sembe fu kanje tamata so gollira san arani ko arde hono zamanu Cheikh Ahmed na Cheikh Ahmed e hore mo fere mudo warde aya o tawi hono wakkato godno do wakkato am ay hono leni fu ko buhi non san Allah wadi kanko o wari nenno o jangi o faami noddi jama o faade e diina Allah ka yimbe be ndoti mom san nenno moddere heba mo faawu wodi alhamdulillah san nden moddere kayre woni jokkuni e mere en ka fa enen kan jangu den ko jangiten e bangal fusunara ko san jono hono mi jogi defte fa hi kay mi jangura ha ko dum wanda ay arani kam be de zaman mabbe de gande defte de jata ne ti san ene jaji en pori deftere ataman jazari wote deftere wote kamil san atan dudan gal fu kayde bindir san nedo fu hono bindo fu wadan tumugel mudo de re yidi ciute watte tumugel mudo san ya windoy cangal mudo warta de yidi hokko mugo mudo mugo mudo mata ene deftere ni san nenno hande enen joodi ele wonno joodo de ani wala joodo fa kamil je fa hewa ngadde ndokeda anda tan fusunar wotro fu kamile joyna jew hay du joni fusunar ni jogi defte faade ke kay o durso e goton walda naado ar jogi defte de faade he ar jogi maktab ma biro ma defte kanya jangi defa faami e ani he ke meedi maji e goton walda walda sabi hono ko kalte nyende bangal kawtal meede nyendenga bi adam al hasin din e bangal hono jande de kany e needi san aya stawi jende malari ke bangal honni ata jengiro woni en tawana mo bola hen fu san arawaye hebure paama hon masala di no do daddori ni lewri ni ka bangal fa jomul heba ngedi ni wani bi sonan tawi ajjoke mo aya sonan ne da fa wa san so tawi jomul ma ne ha do aya a jengi ni mi jengi na faani min do mi faani ka en fu en gala ngedi aya ne la ko buga san aye no sabe wono birde ni bangal deftere men den ko anande kanye ani sabe men den deftere men bangal fingide bi arano kanda wurdi no kanda wondi de hafre ma aye sarama e sekeda ma de kanye e jodi ma do ana windi san jonka sawi janga ma fama Allah wadi a jangi afami Allah tiki persida a gonjiran san ele lawna wor fur a wajin binan dum wade san aye hatta iren keddi iren janga ka kafe sawi hono bukal wodi han aya bangal master o ka wodi on nokkete so faami do ka ala wodi san ne majju aya hono bangal hono taaka lemme hono ka de hala mudo no fuddi den darsu o hono joddi be be e bi joddi be non de tati non san joddi do tawetere jonga ala jogi hon hakke goto san e goddo kasin jogi ta hakke yidi e goddo kasin jogi ta hakke yi fatati nen ele majju o wi fa amma allazi lahu lahu haqqu fajaru shiriku aya taaka lemi joggi de maraka o kefero non ko defu bi non jira on sonata on takko diri bangal dan kan wala hakku ma aslam ko wala ka fe dum wajibi na fa san ko sabi de kamar on joddi aya taamo o mo heedi o ma dara ko ma e yondere de biya o kefero bon san kefero balej hon non do sewi bangal honok an haali goddi kase hono bangal aaday san ko tawete jonga ala yebbo hakku mo do ko wajibi no to ngido san ayata yimbe kippi ke modde yero do kedder balejo jeppe o ware jeppe o ware jeppe jodi makko hone ay haloni a wieta so tawi a wadi dum fu manam a lutti diina ma ka san ay diina ma do wima ko dum ba jabay ay nello kanko o do mo jogi hakke nafa mo ko saabi de kammade o non gondi san o non gondi galleji o non gondi dende naado onon jeeda hono bangal hono si boto leedum goto leedum goto nden no wajibe defira ko kamari dum so bi bangal hono hono segira go so leedi so tawi on dulti fu nde woni o porta bangal batto jotti on san aya won do ala tawi ele adnaru dum nden ala to segiki ma do sabe kamari amalin ke tan ko malik san san aya dum do ala woti aya hono goddo kaseno o wi on jogi hakke jiditi ayo nenna ta tan lemme maada mo joodi maada a al islam kam go al islam nena wajibi nakiramu kamere wal islam hondo mo joodi e maada goddo kasim on joodi hakke yi tati on jonka o ta tan lemme maada on joodi o al islam nenna o sakirabitu fu on yandam gotan nenna kam go mo joodi hakke yi tati do maada san mo jaay no kamadi do hakke yi ne do do joni sa e mi enen no wonde nangen ni herata ele hono jordan meden san
an salama ko ana wodi gada le ma ko ana wodi ay honno fe sey jonta jomun o ye keder wono birde wajibi nafa san sabi ne sa anafi mu ko heba nyam baraji san ay ba ko la ene be koni bangal hono wakkati meede ho ay o wada timdo ne na la kulle ana fa am ko kalden do mo ko jidde yottinde si me o ka enen ka ede andi si o bangal tarihi makko yo tarihi lo bonon san san ya bangal kula ko tan yo woni lo derno san san onno ndibe ngondi e singa yidi san o mali do e senegal en yiwe jonga gele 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 dakar ya defa asmara fa e shopi kula ko ana wodi tarihi mabbe hono ko anda yo mokki kinon san san so warti hande bangal hono suran di fa mbaylite ka be si o fu yo bonno non dum yo bonno de si yo tanya nge veram ayo dum do wana dum fulbe andira dum san san ko andira de ciao san kany e heen heen de yebbe san mo wondi fu dum sina sona tawe na fa mudu to joom san ina ka mo ko andira bangal kabar pula ko san san ala kulli hande bangal tele hono wodi yo hunde nobbe kany radio bo foko sabin binta fa yibbe ngiyodira ma yibbe nanodira ayo honno ko sabin binta fa yibbe nodde baade e kawra kany e burdal kany e bangal jordal lombal dum do tele ana wawi wadde dum do sanne sanne kany e bangal hono ray ngayidi e bangal hono internet ngayidi ko nande mu do hono wasap ngayidi bo fu yo hunde mole ko sabin binta fa tebe yibbe ana yitodira tebe la to inna goda bo ngur bangi ustaz an hanno bini so koddi do mana en dam ma so haali hala so ko gonga fu tawe ana yuwa berne ma te berne ma nan heccida san se bi adama wala ko nafata sona hono ko halante ko tawe naata berne de ana yuwa berne de berne ana heccida ana waawa gollirde do san dum ka wana gido ma wana ganyo ma kala kungol lobbol do yalti fu tawi ada wawi naftarade ngol gollirango mais so tawi a ronki dum a wawata gollirde kungol lobbol na a bonni tan bangal kungol lobbol den no dum do e hono mum yo bonanta non wonande suudu baaba den no ko basote den suudu baaba min do tan fay so wi'a en bombe timmo enna jaaben jaabal ngal andira denga dum foti jaben yoppude jaabal nanga feso yimbe jemmuma bi a modja hono jaabal ngal booda yaabude ngal yaabugal jaabal juuti neebi fu denno ko woni gonga ko yitata se pula ko jaati timmiri wi de lawol juuti fu gujjo njobaari yitata na andata denno wajibi en nan timmo denna hono ko andira den ko yennede men e hudede men fufati yoppina en golle lobbo mum boode gollude o sede andan baraji won ko kebata e golle lobbo golle mo kebata e mum baraji ne huude fu ko biada aduna ana yoppinde ma on don golle den dum ko tewtirten bangal suudu baba den ma fa hande e den baso suudu baba do e majju do ni timnaade ni ondirde cuudi baba di fu do ni leddi di fu ni ondiren latude inna goto abba goto enen jeydi e lay leydi gotir fe goto wawa ittude goto e lay leydinde den no wajibi ballondiren tawi wana hala bola tan ballondiren e do golle kale golle yalla leydi men di ana wawa uude iran worren se goto fu ana wiya ni leydi uuba ka sonade uuba e do sagomo ayo sonade uuba e do no yirne kanyin ayo so so de uubra e do no yirni fu wi an di fitna o buri yidde e do hono di uuba ni tanko den no wajibi ne bibbe adama en hono fu so gondi tan hon fu heban tidal la e le gondango ayo wajibi ni dangin ko neddo muyi ayo so heba tino hono fulbe biiri e demle mum en ni so neddo mune curki hebata julbe den no wajibi timmo den foti e nufugol e yennugol yoppina en taguji men lobbi ɗi jogino ɗen gila arande fa jonde denno soɓe kolli wakkati mi o timmi denno en mbiyan bisimillah ustad aɗa wawi du'anade en denno inchallah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma hasin lana wa aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah al fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin amin.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين